Ɗa nanɗa won ko a annda, won ko a nanaani. Ko Pulaar wayi noon. Pulaar ni no dañiri doole. E ɗum ko Allah okki Pulaar junngam dow, ko Pulaar tan dañi ɗum e ɗemɗe ɗe fof. Hay si tawi ko Arab o mo juuldeten, Pulaar ɓuri ɗum sellu fuuf. Kono noon diina o are Arab. En mbaawa juulir ko wona Arab. Kono Pulaar o ɓuri sellude Arab. Mi haalana, mi hollatma tan yeru. Arabe sono wiima o ko baaba am, ko haada walidi woni jinnaaɗo am, walla haada abi o ko baaba am. Walla wona? Haada rabbi ne kay en njanngino ɓe Qur'aana, walla en njanngaani? So mo wiima ndu ko rawanam ne ko haada kalbi. Ayi, no wiyata Allah mum ni, e no wiyata baaba mum ni, e no wiyata rawandu mum ni, fof ko gootum. Kono pullo jaɓaani ɗum. So wiima o ko jooma am, o ko baaba am, so yiɗi innude rawandu, waklitan alkulal ngal. Ndu ko rawandam. Ɗum ko teddungal. Nden noon mbiyen Pulaar ko dañi ko, ko Pulaar tan dañi ɗum. Sen njanngi seeɗa noon, inchallahu taala ko anndete.